Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi tawi kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode saren ɓe men jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna o foof oɗo mbouro saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o fo ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yawa Pindi TV ko arde moon ko ɓuuri tengtude e jaydel nde oɗo subakini anda coupe du monde ari salminde Sénégal naaɓe ɗum noon gardiɗo leydi ndi jaɓɓimo ɗum kadi addi konnguli makko nane nder jaydeli ɗi APS kamɓe noon ɓe mbima ɓe daaro ɓe ƴewto koye mabɓe saabu ɓe jii koɓe ruttitiɓe caggal no fewi e nder Benno Bokk Yakar caggal ɗum koko ganduɗa yimɓe ɗiɗo wasɓe pittali mumen to diwan mo Yembal saabi ɗum noon ko ndiyamije tooɓo ɓe jaltintuno e nder galleji mabɓe ma en garen ko joni won so Allah lamɗo jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe udditi robbinde jaydeli meɗen oɗo subaka hande ko jaynde lesalay jaynde gendire nde arti tan ka coupe du monde garɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal salminde ɗum noon ina anda so tan leyɗele jeeyaɗe e yahoɓe coupe du monde ɓe oɗon coupe ma tarne leyɗele ɗe ɗon leydi fo ara toon arino ɗo noon e nder leydi meɗen Sénégal gardiɗo leydi ndi jaɓɓi ɗum kono noon o wimo tan o yiiɗi ko yo arte nder leydi ndi so tan ɗum ko ganduɗa kañum woni coupe du monde o yonti Cheikh Oumar Anne kay nana lelna ɓerɗe SAES naɓe wi tan leydi pondi yeyede ndi ala foof ko wawi bonnande université garen e jaynde laas kañum noon ko Natal Aminata Mbengue Ndiaye woni hen kanko gardiɗo PS oɗo saaha kanko Aminata Mbengue Ndiaye noon ɓe mbi tan oɗo saaha PS kay way kono ko ubbi e nder leydi ndi caggal nde ɓe perti collectivité ji kewɗi ɗum ɗon e tan mairie ji kewɗi ɓe ƴewtidima noon hay banggal député darde mabɓe ene ɗeesi ustade ngal ɗon banggal ɗum noon ɓe mbi tan ɓe aɓena ndenta oɗo saaha gam ƴewde noɓe mbatta ha darde mabɓe ɓuura tan yuɓɓude e nder Benno Bokk Yakar ɗum noon ɓe garti ha joni tan e Sankare Imam Ndaw ɓe mbi darde Marième Faye Sall joom suudu gardiɗo leydi ndi dañno hen ɓe mbi e nder leydi meɗen kay banggue accident je jaynde laas ha joni ɓe mbi ko tolni yimɓe ujunnaje naayo ko tolni accident ji ujunnaje nayyi mbaɗa enregistré ɗum noon ɓe mbi koye hitare wotere tan ɗum ɗo watte enregistré ɓe mbi ko tolni temedde jeeɗiɗo e capannayyi e joyo yimɓe mbasi hen pittali mumen ko tolni milliard uji temedere capanɗe jeegom ko kañum pertete e ɗiɗo accident goɗɗo kalteɗo ɗum ko toon to diwan mo Podor ha oɗo magistrat wasi hen fittandu muɗum ɗum noon ko caggal tan nde kaɗo lana yuwi tonete hen noon o wonno o wasi fittandu mo ko kanko magistrat oɗon ko toon to diwan mo Podor garen e jaynde Vox Populi gari ha joni tan e darde Malick Gakou ari e haalde toon to banggal Keur Massar e ko kewi toon e banggal diƴƴe ganduɗa ena taji toon konngudi makko nane nder jaynde Vox Populi are ha joni e gardiɗo leydi président de la république Macky Sall kanko noon ɓe mbi o holliti yidde makko ɗum ko ganduɗa kañum woni coupe du monde o ɓe mbi ko gardiɗo leydi kay nana yiilo ñaarel oɗon ñaarel noon yon paam ko coupe du monde o yiɗata kay ƴamde yidde tan yo arte nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon koko ganduɗa yo Allah waɗanen ɗum duwaw wona duwaw jaɓaɗo ha joni tan to banggal Pastef oɗo biyete oɗo mo ganduɗa ete koye mabɓe jeyani wiye Djibril Diop suuti konngudi makko wiide tan e nder Pastef kay ala joguiɗo toon konngol sona Ousmane Sonko e Khalifa Sall te ɗum ɗon ne foti ƴewtede garen e jaynde Les Échos noon ha joni kañum ari tan e accusation ji ganduɗa fawama e dow Sitor Ndour oɗo ɓiɗɗo mo ganduɗa ete kañum kay o yanino e dow mum walla wiyama o yani e dow mum wadde ɗum gueɗe ɗe ganduɗa pewani kanko ngel ɗon cukalel ɓe mbi noon gynécologue o heɗama e tan woɗɓe ɓe sage femme o ɓe ganduɗa moɓe tawno toon to hôpital o kanko yummum cukalel ngel ne o haali ɗum noon ko caggal nde ganduɗa oɗo saaha aɓene lawol ya garta ɓe mbi kay gardiɗo lendi président Macky Sall kay ɗo joni nana ƴama coupe du monde o yidde tan yo arɗo e nder leydi meɗen Sénégal
o wiɓe noon ko gueɗe ɗe kay cuuɗaki yoɓe daro no wiyete ni Demba Jeex beele ma kuuɓo arɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu ne wawi wonde ɓe mbi drame dañi toon to diwan mo Boune ɗum ɗon noon ko tan étudiant gonɗo master 2 e tan mawnum kamɓe ɗiɗo ɓeɗon mbasi pittali mumɓe e nder diƴƴe ɗe ganduɗa ko kañum woni ndiyam toɓɓole ɓe mbi ha joni kay kam état ne ñifi cuumu puɗɗotonoɗo hakkude tan terrain ji gonɗo toon to SAA ɗiɗo oɗon terrain noon jinnoɗo yeeyede ɓe mbi tan ko way noon kay ɓe fotani dañde saabu kamɓe ɓeɓe ganduɗa kamɓe keedi e banggal SAES ɓe mbi tan ko kamɓe syndicaliste uji ɗiɗon so tawi tan leydi ndi ɗon yeeyama kamɓe ma so école udditi maɓe mbatta grève aji ganduɗa yete sukaɓe janggoyta temmaɓe nangu jangde nde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon Cheikh Oumar Anne wi tan ko leydi yeyte ndi walla ko jogori yeyede ko ala ko wawi addande caɗele ɗum ko ganduɗa kañum woni banggal jangde nde ɗon garene jayde l'observateur ɓe garti kay ɓe ko ganduɗa kañum woni leydi kaltendi joni ndi toon to SAA ene innirteno noon ENEA ɗum noon ko leydi ganduɗa ene jogori yeyede walla wiyama yeeyama ɓe mbiyete oɗo saaha kala ko yiiɗi andede hen ko nane page 3 mo jayde l'observateur ɓe mbi noɓe mbaɗi haaɓe keeɓi terrain ji ɗiɗon gonnoɗo premier ministre ɗo e nder leydi meɗen walla mo ganduɗa wonino ɗo gardiɗo jagorɗe e nder leydi ndi junggo makko yaltani hen ɓe mbiyete banggal diplomatique kadi noɓe mbaɗi haaɓe jeeyi ndiɗon leydi e secret goɗɗo mo ganduɗa kay addi konngudi muɗum woni Diaw Ketchup ɗo rewi ha FIFA waɗimo ambassadeur mo tan Sénégal ɗum ɗon noon kanko arti hen no feewi ɓe garti kadi e banggal diplomatie leydi meɗen e caggal leydi e tan président polonais garɗo ɗo e Dakar walla mbiyen garowo hande e Dakar ɗum ɗon noon ɓe mbi gueɗe podde dañde hakkude mabɓe e leydi Sénégal ha joni tan ɓe garti e to banggal Qatar e Doha Elhadji Ousseynou Diouf suuti konngudi muɗum e tan mo ganduɗa kankone Augustin Tine eɓe hewɓe jouwoɓe football ƴewtindaɓe darde mumen walla ɓe ganduɗa kewani wadde fettude e banggal ngal gonigal walla club aji woni ɗi o arte ɗiɗon joueur eɓe garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi kay Sénélec kañum oɗo saaha darima wadde bloqué compte uji AIBD ɗiɗon compte uji noon ɓe mbi tan saabi ɗum ko ñamande ɓe jogani Sénélec noon waɗi saisir compte uji mabɓe uddama oɗo saaha haaɓe jooɓa ñamale ɓe jogani Sénélec de kamɓe AIBD ɗum noon ina tolni milliard uji 4 e koppareje CFA ha joni ɓe kollita kadi coupe du monde garɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gardiɗo leydi ndi ena jogui ɗum ne ñaago noon yo taw ma won ko ganduɗa ma jooɗo e nder leydi ndi e banggal force spéciale kalteɗo o goɗɗo agent nanggama ɗum ko toon to diwan mo Kaolack ko fawa junggo garene jayde libération arti ha joni tan e ɗiɗo nanggaɓe ɓe ganduɗa kamɓe ko kamɓe pilmuno liw Faramarem mo ganduɗa wiya ko tawoyi Sidi Diop ɓe nangui ɓe piimo noon kanko Modou Mamoun Amar e goɗɗo tan biyete e goɗɗo mo ganduɗa wiyete ko Idali Sène ɓe pawama juuɗe oɗo saaha wasɓe pittali mumen to quartier mo Darou Salam toon to diwan mo Yembal ɓe mbi ɗiɗo kay mbasi kadi pittali mumen ko waɗan pompanno ko leydi pompanno ko ndiyam naddoy cuuɗi mabɓe haaɓe donki dañde ɗo ɓe leeli kanko Siddati Diatta mo daare duuɓi 36 e miñi kone dañi duuɓi 31 ɓe mbasi pittali mabɓe ɗum noon ko toon to diwan mo Yembal to caggal nde ɓe jaltintuno ndiyam naɗɗami cuuɗi mabɓe ndiyam tooɓo ɓe mbi tan ɓeɓe ganduɗa oɗo bande jet setter nanggaɓe walla fawaɓe juuɗe to banggal autoji ɓe gujjanno o wiyete ko Foutiyouly alias Ahmed o fawama junggo noon caggal nde ganduɗa eɓe mbaɗanno baɗeɗe moƴƴani faade hebde autoji janani e koppareje janane ɓe mbi noon kanko e complice aji makko walla wondiɓe makko jeegomo
yaafo ɗon Jaynde Stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka Jaynde Stade noon ari tan e ngal ɗo bangallete woni yette bangue to Bayern e tan ɓe mbi Bayern oɗo saaha kay kañum ɓuuri darade Inter de Milan ɓe mbi noon Liverpool oɗo saaha kañum noon nani wayno laana njow kadi ɓe mbi to Barça kamɓe aɓena cuuta juuɗe mabɓe aɓe ngulla victoire ɓe kolliri kadi gardiɗo leydi ndi e jogade muɗum coupe wiide coupe yo artuɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu ne wawi wonde te noon kamɓe joueur ɓe yoɓe daro ɓe ganda kamɓe laamu aɓene caggal mabɓe maɓe dusɓe no fotiri ni maɓe mbat haqqe doole mabɓe kadi beele tan ko foti dañde ko woni moyen ji fo ɓe mbaɗa ɗum hen ha coupe wawa arde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hettiyankoɓe yeeɓi ko ɓaya Pindi TV ɗum uddiro ɓindu meɗen Diaydeli joni udditan hello wonko noon tigi hettiyankoɓe yeeɓi koɓe hello men wongo garten koko yani e oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Liw Faramarem ha ɓeɗo nanga biyeteɗo Modou Mamoun Amare Italia Sen kamɓe noon ina ƴewtinda e réseaux sociaux ji ɗi kanko ɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Liw Faramarem ɓe pawe makko jungo ɗum noon wonno ko balɗe ɗe saabi ɗum ko wonta koye réseaux sociaux ji ɗi amo ƴetto Wally Seck walla mo haala ɗum konnguli ɗi ganduɗa fewani kamɓe noon nde ɓe jeehi haaɓe potte makko ɓe nangi ɓe nanni moye auto gam tan fiide mo e ko way noon ɗum ɗon fof noon koko ganduɗa ɓe kamɓe pilmi ɗum kamɓe koye mabɓe pilmi koye mabɓe aɓe namno cukalel ngel ko saabi aɗa ƴetto Wally Seck kanko cukalel ngel noon o suuti konnguli o wiyete nelimi ko joguiɗo banggal Sidi Diop joguiɗo gueɗe muɗum manam manager Sidi Diop o indi inde muɗum o wi ko kañum nelimo ɗum ɗon noon nanna e réseaux sociaux ji kanko noon ndewi hawa dandi o jooɗi o wi ko kamɓe mbi yo haalɗi ɗon konngudi saabu koɓe fiiɓe mo ɓe mbaɗi mo gueɗe ɗe ganduɗa yoɗani ɗum ɗon noon hande kanko Modou Mamoun Amar nde ɓe mbaɗi porte plainte mumen fawa jungo kankoye Italie Sen ƴewtinda tan saaha foof yimɓeɓe mbiyata kone mbaɗana koye mumen gendarme ne gona lawol koye mumen ne gona daɗiɓe koye mumen ɗum ɗon wawa wonde koye leydi droit gonɗen so neɗɗo waɗi ko fotani wadde hande ɓeɓe joguiɓe banggal internet o e ko way noon kamɓe yete koɓe dariɓe gam so neɗɗo waɗi porte plainte hayso waɗani porte plainte won baɗe ɓe jiyata kamɓe ɓe daroto hen ɗum ɗon noon hande eɓe mbawno yaade lawol ɓe mbaɗa kamɓene koɓe poti wadde ko woni wadde porte plainte cukalel ngel nangue enquête waɗe e ko way noon haaɗe ko way noon kono noon so ɗum yiyama ɓe nangui ɓe nannimo e auto ɓe pilmi ɗum kadi ɓe pawi hen ko preuve à l'appui wiyete ko gueɗe ɗe ganduɗa ko suuɗaki koɓe nanguɓe mo ɓe ɓorti comci makko ɓe nanguimo ɓe nannimo e auto te o yiiɗa yaade amo wulla ɗum noon hande yeehe lawol ha kanko Modou Mamoun Amar e Italie Sen ɓe pawa jungo ko lawol tigui ɓe pawe jungo saabu kanko Liw Faramarem so waɗi ko fotani wadde yooɓe jaa e lawol saabu koye leydi droit gonɗen ko woni foof koko waɗa organisé hoto neɗɗo waɗan hoore mum luwaji hoore muɗum walla wiya ina daro ena fajana hoore muɗum saka noon gonɗo e réseaux sociaux ji ena ƴetto hande hakkude Wally Seck e Sidi Diop goto foof koye lawol mum woni Wally Seck wawa ñamde ko arsugo Sidi Diop wawa ñamde arsugo Wally Seck saabu neɗɗo foof e arsugo muɗum wadde kamɓe wondiɓe ɗiɗon artiste uji yooɓe goppu bonnande artiste uji ɗiɗon saabu saaha foof kamɓe wonɓe caggal ɓe kamɓe gaddanta caɗele artiste uji ɗi yiyete kamɓe gonata caggal aɓe kala kamɓe kaɓete kamɓe dugdete kamɓe gaddata caɗele saabu ɗum ɗo hande yoɗani hakkude ɗiɗon artiste uji ɗiɗi saabu goto foof koye lawol muɗum woni to goto foof ko yeɗana ko ma ñam ɗum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ya Pindi TV ɗum woni komin gadda noon e banggal gueɗe rendo e oɗo subaka alhamis hande ko tottude won aadi gongol janggo so Allahu lamɗo jaaɓi Baba Moussa Niang arata e roɓindu Diaydeli moɗon ko wiɗon yo Allah waɗan en jami kisal banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en banggal caméra o ko Mansour Sow walla ya stat Allah jarama